السلام عليكم. عثمان كمارا سلمنا من في جلتو ديريكتور راديو هايوتي وم الياس بي اون فوف غول وم راديو هبه من نياغاني اون الله جام تشلال e barke e Allah ndi wadata on barke beyda darne modon e tinnare modon tawde aduna o fo yi on andi on faami on kadi jaari on weltanima on duanima on kadi hande ko yahata e dental he ko fof hay goto majjaka humpaka dum don fof ko darne mon Ousmane Camara saka non an Ousmane Camara ama sammalo Alhaji Basiru ban e onon fof wombe radio hebe ko non tan Sira Thierno Saidou woni ko haldata do e ma menen ko wuro Aynimadi Kunja mo ganduda ko wuro Cheikh Sirajuddin Thierno sinci dum ko en 62 o sincani dum ko jinnaado meden no yetno Thierno Saidou mo ganduda ummi ko e der leydi Guinea Bissau Allah yettama no fewi Ousmane Camara bedo fof ko besgu dental tan wondo besgu dental tan wondo yimbe moƴƴube be ganduda haqqilaaji mu en jemma e nyaloma ngoni ko e Thierno be ngala haala si wona fi Thierno dum non kambe ne kadi hitande fo be jogi anni e arde huccondirde e Thierno gila e koma korka ha e taske ha e daka fof e be dari hen be tini hen Ousmane Camara e hitande fo kam e be gara ziyara laabi didi kambe kadi keedi hen hay goto kadi wallani be hen kambe gittata lakkere mabbe kalisaji mabbe be nodda auto be joba dum adda be faade e Thierno hay goto kadi wallani be hen ko kambe keedi hen be ƴeewa kadi makkari be cotta haalaba be gaddana galle Thierno e hande kam men jogino anni ma sha Allah men jinno arde ko menen temdere neddo e woni gantu tan ko kabaru otoji di no kabrirden do Thierno ni do ha pacana ngabe menen fo men badno programme ram arde kono otoji di woni ko tardi hande no Allah newna ni arde do ko yimbe capantato e go gari do hande dum non men Allah wadi du'a mabbe kadi anni mabbe Allah yottini dum en tawi do rewbe e kewal gure seraji de fo kadi gari do hande jantondiri e mabbe fof woni du'a goto masha Allah nayebe kam nando mawbe nando sukabe tokos be nando sukabe burbe wonde tokos be benne kadi hande ino dari tigirigi kabaru dentangal mawbe kam nando gila e galle Jarga galle Ablaye Kewto galle Bayla Diawo galle Hoggoyel galle Mamadou Dienaba galle Alaji Bakari Kunjama rewbe non kambe fof won immibe nokkuji goddi resa don e Aynimadi aybe gine Konakiri be ganduda ko ton jibina nando e der besgu dentangal aywa bangeji di fof gure de fof besgu mu en nando be do ko besgu dentangal be ngari ko salminde e juurade e nyaagaade du'a wonde Allah rokkata be newnana be be baawa horirde lewru ndu wondude e cellal e kattan e newye Ousmane Camara anne be calminima be du'animama yo Allah beydu darndema e ko teskidabe ko e be gandi e ko ngoni ko kalta kabaru mabbe ko fokadi e be gandi de wonno so wona dum so wona de wonno ko sunna so wona dum won ko be kalano hen kono kam lomtinimi yo mi hedan be hedmi haala yo assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh en jetti Allah ne fewi ende ngodo rendo hande en jetti Allah ne fewi do nyalom hande bo Allah wadane en jetti Allah e makko e to woni arko min Thierno Amadou Sissoko halto Misra dendangal rebe ardumi do fulbe mana e waylibe e subalbe e torobe fofo men darde dum do anniye mabbe timmudo to Thierno do alhamdulillah rabbil alamin men woyno wadde kala saha kono hono ngodo hono mana wadde hewni nangude faade ko wayte radio ngoni dum meeda wadde sana hande amen jetti dum Allah kan feewi men ngari e kewal men ngari e fofof men ngari e sifa endam men ngari e sifa kewal men ngari e sifa yidde Thierno yidande Thierno kadi yettodo wodni Allah so tawi woni dawol wi'ama to julto Misra e uba e sadatu hay goto yeddita ko elle yidde tawede yamirore Thierno de rebe hen wobbe so be waynima worbe mabbe tan be ngal be balaga be golle so ko helgol makkade so ko kala ko wawi wonde kambe baddo Misra nabe uba nabe sadatu nabe alhamdulillah be Misra e uba rendi kala dawol kambe rendi kala ziyara kambe ndendi alhamdulillah rabbil alamin min salminima min juurima ñaagima duwaw salminama Thierno Ousmane salminama juurama do ko rewbe pasugu nabe rawdoto wiyete pasugu bowe ko be ngari do ziyara hande tawtede nyaloma o tawtede gure seraji di alhamdulillah rabbil alamin abe kewi se nogas jeedi do debbo ari do hen garno salminde e juurade e ñaagade duwaw e hessitinade almudagal
ayoɓe tan ganduɗa e ko rewɓe dental heɓe jeeya ko rewɓe sunniyankoɓe mowi arde kadi e batuji sunna aɓe mowi aɗa jaɓɓe tan machallahu alhamdulillahi rabbil alamin rewɓe tijani en koɓe kadi ni wata ni wata so feewa eyyi yettude Allah no feewi masalɓe forani ɓe restaji tigi bisimilla ɗum noon a jarama no fewi tedisiraji machallah ko yettude Allah no fewi en jii komi mbiruɗa ni ɓe gaari e keewal e mawɓe ɓuuri teskede malla ko sukaɓe holko mbawɗa artande ko mawɓe ɓuuri hen teskede garde sukaɓe wona ko mawɓe ɓuuri hen alhamdulillah rabbil alamin yoɓɓe tan ganduɗa e machallah machallah ɗum noon a jarama